أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله جل وعلا: ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. الذين ومن قوم موسى در أمة النبي موسى در يم موسى أمة ودي أمة جماعة يهدون الناس هندرور يم بالحق بغونغا وبه كم بغونغا من يعدلون بأدلة في حكمه دقيقة. aya ka wari wa min gawmi Musa ummatu ɗum fuɗɗitirgo haala gonka feere nden ha yerɓa deydey ko goɗɗo wahamanno li dafi tawahumi anna gawma Musa lam yasur lahum adlum tema goɗɗo famanno bana ummatore annabi Musa ɗo kayre kam kanda walanande nde heɓayi kanda ngam Allah seniɗo limtino nda yimɓe ɓe ɗatata timiɓe. Allah seniɗo waddi ɓe sarɗiji man nden kamɓe bo ɓe ɗon giya ba sarɗiji go fatori ɓe faamu o famani o sarɗiji ɗo nde ɗi ɓurna maɓɓe fu ɓe tokkayi ɗi kam nden kam nder maɓɓe kamɓe kam kanda walanaɓe kamɓe ɓe dogake kadi walistamarru ala dalalihim kamɓe kam ɓe dogake dow majjere maɓɓe nde aya ka wari kadi fa dafa bi dalika anna ba'dahum amana bin nabi sallallahu alayhi wa sallam. Be aya ɗo yerɓori kadi famni hen a seeyoga maɓɓe kam nuɗɗini annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amma dey omo sirjimatun qalila ɗum jama'a hoy seeɗa on nuɗɗini ɓurna kam fo sali Abdullah ibn Salam wa aqrabihi ba Abdullah ibn Salam ɓe ko nandi e maako. Abdullah ibn Salam ɗatake ɗum modibbojo no nder modibɓe Yahuda ɓi modibbojo teddinteɗo ha Yahuda en jangino haala maako nde o yehi ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam o jami ɗum jami jaabimo sey o silmi nden o wiyata annabijo Yahuda en ɗum e coɓɓe kadi muyno jonta ɗo a ƴonaɓe ɓe wara ƴama ɓe noyake am ha maɓɓe ɓe geccete, amma min kam mi suuɗo dow ɓe anda mi silmi nden ha ɓawa ton to ɓe andi mi silmi wonana ko ɓe mbiyata. Annabijo irdini mon nde ɓe ngari go kanko oɗo wirni annabijo sallallahu alayhi wa sallam jami ɓe noyake Abdullah ibn Salam ɗo ka ha moɗon wi Abdullah ibn Salam kam jam andal ɓi jam andal ha amin tedduɗo ɓi tedduɗo ha amin. Nulaɗo Allah wiɓe noy to o silmi ɓe wi kay Allah reeno kanko ka wolano o silmira. Abdullah ibn Salam sey wurti o wi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah
ɓe wi lesɗo ɓi lesɗo kalluɗo ɓi kalluɗo haaɓe jonta ɗo ɗon ɓe sañji haala ɗon o winono nulaaɗo allah yahuda en ɗum yimɓe coɓɓe to kañum kadi silmuɓe nder maɓɓe famɗi amma abdoullah ibnu salam ɗon nder ɓe silmi wowni dina muɗum fillani en hadiseji ha nulaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam aya nde waɗima min qawmi musa ummatun yahduna bilhaqi ɗon nder yimɓe annabi musa ummatore jama'are handirore be goonga to ɓe ɗo handa yimɓe ɗo goonga man yahduna ɗo o wi'en herɗo ha konngol allah seniɗo wi yahduna ay jama'atan yahduna nasa ɓe ɗon hando yimɓe ha fufudde wayde ɗo salora en masin yaake feere de to yahduna ɗo wiya ɓe ɗo handa yimɓe on na wiya ɓe ɗo handita yimɓe ɓe ɗo handa yimɓe ɓe kolla yimɓe laawol kanda yimɓe go to jaɓigol kamɓe on ɓe handitake kadi yo yahduna nasa ɓe ɗon hando yimɓe ɓe ɗo handiraɓe bil haqqi be goonga wa bihi ya'dilun be goonga man bo kamɓe man ɓe addinta fil hukmi heedi kiita yo ɗon nder yahuda en ɓe bana ni allah seniɗo wi wa qatta'nahum min taytayni ɓe farrakna bani israila min sendi ɓiɓɓe israila isnatay asara alhaal min sendi ɓe geɓe 12 asbaɗan taniraɓe badal minhu ha ko taytayni ɓe goon asbaɗan man ɗo ayga ba'ila min gadi ɓe leƴƴi 12 bani israila ha ɗo o wi en allah seniɗo wi wa qatta'nahum nden tafsirowo men wi bani israila farrakna min sendiri bani israila ɗo ɗum annabi yaqub kaymon wiyete israila ɓiɓɓe maako laatake sakike en ɓe 10 yahuda woni mawɗo maɓɓe nden ɓe bo sakike en ɗiɗo yusuf be binyamin to ɓe laatake banni kamɓe wonɓe 12 ɗo on leƴƴi lencitiraɗi ha israila wiyete bani israila goo kamɓe man ɗo allah seniɗo wi qatta'nahum min sendiri ɓe min waɗi ɓe geɓe 12 alhaal maɓɓe ɓe 12 asbadan leƴƴi to nden allah seniɗo waɗi noon man ummatoje badal battude min ma qablahu ko woni yeeso muɗum asbadan leƴƴi goo min waɗi ɓe ummatoje geɓe 12 wa awhayna ila musa min gayi en musa ijestasgahu gawmuhu wakkati yimɓe maako ɗaɓɓitiri mo jarnital fittihi heedi wembere yimɓeji men wiya fittihi ha konu wembere na o wiyay fi gaswittihi ɗo o wiya ko fi saraya tihi fittihi tan ha wembere fo ngam ɓe dillino ɓe wurama no konu on nden ɓe wari ɓe wembiɗon nde ɓe duuti ɓe sali goo kanjuman indiri noon kadi tema to o wi asbadan ɗo badal wa sababu tafarrugihim kadhalika sababu ko waɗi ɓe sendi leƴƴi 12 man ɗo anna aulada yaqub kanu kadhalika ɓiɓɓe annabi yaqub ɗo ɓe laatake ɓe 12 man bana ni fa kullu sibtin yantami li wahidin minhum kala taaniraawo fuu ɗon lencito heedi gooto nder maɓɓe haa ɓee ɗo ɓiɓɓe annabi yaqub 12 go wal asbadu jam'um gooto man wi'e sibɗum asbadu ɗo ɓe wolde men kam en wi'a taaniraaɓe to gooto bo sibɗum bo en wi'a taaniraawo kanjum tafsirowo men wi jawmu hasiya wi wa huwa waladul waladi kanko woni ɓii ɓiɗɗo to muradi fu ɗon horgotiri lil hafid woodi ko arab en wiyata sibɗu woodi ko ɓe wiyata hafid kadi ɗum gootum na o wi o ho ɗum gootum kaza fi kutubi lugati ha defte luga kam bana ni to a wi hafid be sibɗu fu ɗum gootum amma ha deydey urfu maɓɓe sendiri noon ha deydey urfu deydey al'ada maɓɓe annda ɗum kam na non wa tafarraqahu ɗumen wa tufarriguhu ba'dul ulama'i wa tafriqatu ba'dil ulama'i bayna sibbi wal hafidi amma seedigu yoga modi ɓe waɗi sendiri hakkunde to a wi oɗo sibɗu be o bo a wi hafidu na en wino ɗiɗo fu ɗum taaniraaɓe on ɓe mbi to bi anna sibɗa waladul binti ɓe wi to ɓe wi sibɗu kam
ɗum ɓiya debbo on wiyete sibtu no en mbiyata mo yowwa naayi waɗi bo adamu naayi o wi kanko ka taanirayel en wiyata na taanirawo ɓiya debbo kayum taanirayel to kayum on woni sibtu wal hafidu waladul waladi to hafidu bo taanirawo to o bo kayum ka ɓiɗɗo kadi to ni o wi modiɓɓe sendiri wiyata ɗon ase kanjuma noon enen fu en mbiyata ɗon kanjo o wi wal hafidu waladul waladi istilah ɗo ɗum moƴƴitina ɗum maɓɓe on ɓeɗo mbira noon to laatake ɓe man ka wolwanaɓe ɗo na ɗum taaniraɓe annabi yaqub alayhi salatu wassalam kamɓe on allah seɗiɗo sendi ɓe geɓe 12 ɗo gabaila kal gabaili fi tafarruqi wa ta'addudi ɓe laatake bana leƴƴi ha sendirgo be limtugo to ɗum limtamani tawan kamɓe man ɗo geɓe 12 banni taw ɗon man ɗo allah seniɗo waɗi ɓe banni allah on wi en wa qatta'nahum min sendi ɓe farrakna bani israila isnatay asara alhaal 12 asbadan taniraɓe to nden allah wi wa awhayna ila musa min gayi her musa istisqahu wakkati ummatore maako goo wakkati yimɓe maako ɗaɓɓitiri mo jarnital ɓe ɗon no ha wembere goo wa awhayna ila musa ay hay so umira biqitalil jabbarin ha nokku annabi musa umrano ɓe yaago habda ɓe jabbarin ko en doltoɓe yimɓe goo cembiɗɓe nden ɓe kuwata bo ko allah seniɗo umri ɗon allah seniɗo umri annabi musa ya haɓa ɓe maɓɓe huwa wa man ma'ahu min bani israil kanko annabi isa ɓe gonduɓe ɓe maako ha bani israila ɓe jaha ɓe kawa ɓe jabbarin ko en ɗo wa nagaba alayhim isnay asara naqiba annabi musa alayhi salatu wassalam sufti nder maɓɓe cufteteɓe 12 wa arsalahum o leni ɓe yatuna lahu bi akhbaril jabbarin ɓe jaha ɓe gaddanamo ɓe habaru jabbarin ko en ɗo ɗum amaligin ko en na ɗum ɓe yimɓe on mawɓe no fanti fattalahu ala awsafin mahulatum lahu ɓe yahi ɓe ɗellitake nde ɓe yahi ɓe tawi ɓen goo ɓe tawi ha habaruji kulniɗi ko hulnata ɓe sembe ɓe ɗo man ɗo waɗatako woodi goɗɗo maɓɓe yahino bana tenoyan no nanoy kam yahi tawi ɓeɗo goo yahi tawi kuugoy e hoosi o ñorti ha tuburol sarla maako o hooti tan o yahi o fistini debbo maako dakuja o tawi waɗɗa ɗum ɗumen ɓe sappo noon hakkonoy kam paɗo waɗi ɗon noon ha tuburol sarla maako to ɓeɗo man ɗo ɗum yimɓe mawɓe on ɓe yahi ɓe tawi ɗon goo nde ɓe lori ɓe gecci annabi musa nda huunde hulnide farajahu wa akhbaru musa alayhi salam ɓe lorti ɓe gecci annabi musa mo jam allah tabitani fa amarahum bilkatmi an gawmihim o umri ɓe suuɗo haala ɗo ɓe accata ɓe gecca yimɓe maɓɓe to ɓe gecci fu yimɓe ɗo hultoran yata haɓa to nayi ɓen ka ɓe suftaɓe on kamɓe ɓe 12 ase suftaɓe man fu woɓe feere ka yotta e nelego yimɓe wi awdi ɓe neleteɗo fu si a sufta sike ha nder suftaɓe man ase sappo ka fu ɗum yotta e nelego samma to fakanu ɓe jambi ɓe gecci dada no ɓe tawri yimɓe ɗo illa snayni minhum koye na ɗiɗo nder maɓɓe tan kayum woni e cayi ɗum moy yusa'u wa kalibu ɓeɗo man kamɓe ɓe latti ɓe annabo en ɓawa ɗon kamɓe kam bane no annabi musa wi ɓe ta ɓe gecca ɗo ni ɓe geccayi nde ɓe gecci yimɓe maɓɓe goo fa jabanu se ɓe kultori kadi ɓe kultori goo har ɗo noon ɓe wiyata annabi musa alayhi salatu wassalam ishab anta wa rabbuka fagatila inna huna ga'idu ɓe wi pellel ɗo gawman jabbarina ɗum toon min kamin jata amma an be allah ma yahu on yaha on kaɓa ishab anta wa rabbuka an be jawma jaya on yaha on kaɓa min kamin ɗo jooɗi ha ɗo nde ɓe nani ɓe hultori haala yimɓe go ɗon kadi sababu man fa harrama allahu alayhim budulal galiyati 40 sana allah harmini ɗo maɓɓe nastugo gallure de duuɓi 40 duuɓi 40 yati huna fil ardi ɓe ɗon ɓen bo heedi lesdi ngam ɗo on kadi ɓe wiyata fi ardi tihigo ha leddi wembere go duuɓi 40 fu ɓe ɗon ɓen bo heedi lesdi to weeti ɓe ƴummi ha ɓe jahata ɓe ñalla yaago to jemma waɗini ɓe tawa ɓe ɗo ha ɓe yummino fajira go ha de ɓuray farsahu bo 40 ɗo ɗon kadi ɓe ha ɓurna maɓɓe ka fu maydi ɗon
annabi Musa fu ɗon mayna to ɗon man ɗo ɓe wembake ha ɗum ngam ɗume ngam dalila lutago Allah ceniɗo nda annabojo umriɓe fu nde ɗo ɗore Allah ɓe cali ha yettima ɓe mbimo yahu an be jawma on yawon kaɓa min kam min seedata min ɓe jooɗi ɗo ɓe paɓɓi ɗon go falamma talat alayhimul muddatu fi tihi atas nde jisde juuti dow maɓɓe ha wembere go se ɓe ɗonɗa ɓe talabu minhu sukya ɓe ɗaɓɓitiri annabi Musa yarnuki fada allaha Musa se annabi Musa tori Allah ceniɗo fa amarahu bi darbil hajari bi asabu se Allah umrimo o fiira hayre be sawru maako sawru ndu ɓe wino nde o yehi ha annabi Shu'aybu jonta kam ɓe narri o ɗuranan ɗum baali tenamo ɓe yi ko ñamnanmo ya suudu a hohoya sawru ɓe mbiɗe o yahi ni hidde nde o foɗidi junngo maako se sawru nasti nder junngo tan o waddi annabi Shu'aybu laari wi ya rasulu hoy wondu ha o rasa sala wurtata sam ɓe mbi yimɓe qissaji wiyata sawru man annabi Adama jippiɗi be maaru daga aljanna to sawru go kayru man ono jogiɗi o seeɗa be maaru kayru on ɓoye akene ɓe wurtino Misra Allah seniɗo umri mo o fiira maayo be maaru nde o fiini se ndiyam ɗam dari heɗɗo Allah wi ka ɗawdil azim bakoseje mawɗe ndiyam ka warti batapaje tan ɓe nasti ɓe eeri to sawru ndun oɗo jogi sawrugo Allah seniɗo umri mo jotta kam o fiira tapa hayre be sawru man hayre nde bo ndeye hayre man ɗo ɓe wi wa hajaruhu wallazi farra bi sawbihi hina tahamuhu bil udrati ɓe wi hayre nde o fiyata man ɗo kayre woni hayre nde doggiɗino be limse maako wakkati ɓe tuumino mo ɓe wi ɓe bil udrati ɓe wi kanko man ɗo na gorɗe maako uppuɗe sababu majum ko waɗi bo yahude en man ɓe kawtan ɓe giiwida ha maayo ɓeɗo suuriti ɓeɗo giiwa kanko annabojo Allah semtende nder imanaku woni o dilla o wirnoya o yiwa ɓe wi kaye kanko o woodi gugare kanjum waɗi o wirnata ɗo kadi to o woodi kam koyayka maɓɓe wona fasikare maɓɓe ɗon ko yande feere o yahi oɗo yiwa o itti limse maako o resi dow hayre se hayre doggiti ɓe limse maako ta o sakiti hayre hajar sawbi ha hayre wari dani caka yimɓe wari o ho'i limse maako o fii hayre har ɗon go ɓe daari ɓe tawi huunde go wala je ɓe wino les maako ɗo uppi go ɓe tawi woda se uppay sam ha o dilla hayre go tokki mo ni kaye ɓe muujijaji annabo en ha o dilla hayre go nde tokki mo se o ho'i nde to oɗo jogi hayre ma hayre nden kadi jonta kam nde ɓe ɗonɗama ha leddi wembere go nden Allah seniɗo umri mo fa amarahu bi darbil hajari bi asahu Allah umri mo be fiirugo hayre be sawru maako wa hajal hajaru alladi farra bi sawbihi hayre nde kayre on doggiɗino be limsere maako hina tahamuhu bil udrati wakkati ɓe tuumori mo be gugare hayre man ɗo hafifun murabbahun karase rajul hayre man nde hoynde nde ɗo mari lukinayi bo nde ɓuray bana hoore goɗɗo ni hayre may nde foti to ɗoɗɗon kadi jonta kam Allah seniɗo nde umrimo go nde ɗon ka ɓilli yimɓe ɓe yalnitirimo ɗum Allah seniɗo umrimo be fiigo hayre go nde o fii hayre go har ɗon man ni jotta kana le'igoji 10 nona nde fiigo hayre ni fam bajjasat se hayre go ndiyam faɗɗitake ɗon tan in fajarat ndiyam faɗɗitake ha nde o fii nde nde ɗo mari lukinayi nde ɗo mari lukinayi ɗo her wakkere luɓɗu fu ɓudduɗi tattati nde nayi 12 deydey leƴƴi maɓɓe go kala leñol fu andi ha wakkere yardata yahata jillana ɓe yaha jaram mum ha to ni Allah seniɗo waɗi ɓe hikima wakkati o fii hayre go ɗon ndiyam faɗɗiti ha maare ɓe heɓi kadi no ɓe jarira jonta kam ɓe heɓi ɗon ka kam hoyti ha maɓɓe kad alima kullu nasin Allah seniɗo wi anidrib bi asaka alhajara fiiru hayre be sawru ma fa darabahu fiinde fambajasat in fajara se hayre go faɗɗitake min higgo e maare isnata asara aynan ɓullude 12 bi adadil asbadi be limgal taniraɓe go kad alima kullu unasin mashrabahum kullu unasin sibɗin minhum kala taniraɓo kala leñol nder maɓɓe fo andi mashrabahum yardude muɗum ha nokkure nde ɓe jarata ɓe jillanta ɓeya a yimo ere fayinta Allah waɗani ɓe nda ɓe geddino Allah ɓe sali yaago habre go
donc kande nangi ɓe fahinta arrahman Allah seniɗo nder inde wa ko arrahman nder ɗuɗugo hinna e maako jontaɗa hayre ɗo ɓe keɓi ha ɓe jara ndiyam hayre fof famarde ɓuray ba hoore goɗɗo eɓe dillata fu ɓe jadan ɓe maare to ɗon ka walli ɓe fitinɓe fu wallina nde o tappa tan halat sey gulduɗe sukkita tan ndiyam man jinnata bo to ɓe jari ni lora dara bana nane ɓe ko a hayre maɓɓe ɓe dillida a yi ɓeɗon fu ɓe heɓi moƴƴere wonde ɓe ɗon dilla bannini he ay wa zallalna alayhimul gamama nden nange wuli fanti kadi bo Allah seniɗo wi min ɗuuni ruldere ɗo maɓɓe fittihi ha wembere min harri shamsi e gulinage nde gulinage fitini ɓe arrahman Allah huɓa hinnayejo kadi bo waɗani ɓe jotta kan ruldere ɗo ɗuuni ɓe awa zallalna alayhimul gamama e sahabu ruldere yasiru bi sayrihim ruldere man nde ɗo yahira ɓe yaadu maɓɓe en wakere ɓe jahi fu toon nde yahata nde ɗo ɗuuni ɓe naange wa yudiu lahum billayli nde yaynana ɓe jemma bo yusiruna bi dawihi ɓe jahata ɓe jaygol maare a yimo ere wonde feere bonde ɓe keɓi fahinta to jotta bo ɓe heɓi ɗo bo ɓe ciwti fahin Allah seniɗo wiita sabu wa anzalna alayhimul manna wa salwa min jippini ɗo maɓɓe almanna darɓam wa salwa e solli sososi o wihuma kanji ɗiɗi ɗi wiyete attaranjabi darba wa tayru sumana e solli sososi modi bo na wa tayru sumana solli sahadi de kaydi sahaka solli man ɗi jippa ɓe yonki woni yimɓe mo nanga dede haaje mum taranjabin ɗo o wi huwa saywun ɗum hunde on hulwun dakamde kana yanzilu alayhim misla salji ɗum laati ɗo ɗo jippa dow maɓɓe bana musuwari bana salju neige ɓe wiyata ɗo ɗum nandi bana neige ɗum jippata dow maɓɓe nden hunde man wende ranere bo fahinta na yotindiri bana mislu salji ɗum danejum bo ɗum jippa min alfajiri ila tulu'i shamsi to buulol feccini ha na fuggo naage ɗo ka fu hunde goo ɗum jippa tan ɗum jippa nden noy ɓe gaɗata fa yahuju kullu insanin sa'a kala goɗɗo fu ho sabakin sa'uwal gotal na ɓurata ñamgo sa'uwal moy fu ko a sa'uwal gotal to ho'i goo bo Allah haɗi ɓe taɓe siga kam to wattayra sumana e solli cososi fayin ay faka anarrihul janubi tasuguhu ilayhim hendu fombinaru kayru laati ɗon sogga solli goo waddana ɓe ɗi fa yahuju kullun minhum ma yakfihi kala ko moye nder maɓɓe fu nanga ha colli goo bo dede ko he'ata ɗum to ɗon bo fayinta yimo ere feere nde Allah seniɗo waɗani ɓe nda jotta ka heɓgo ndiyam nda ɗumnego ha ngulinage ɓe heɓi ko yaynanta ɓe jemma kadi bo nda ɓe heɓi ñamdu fahin to ɗon goo fu ha ɓe ɗon ha wembere goo ɓe fasitay kam ha ɓe ɗowtana Allah seniɗo bandede umri goo ga wooda ɓe gaɗay non man to har ɗon fahinta ɓe seeday ɓe kuje ɗe ɓe kaɗama bo tata ɓe siga to ɗon man ɓe sigi hunde goo tawi fahinta to si kadi hunde nde ɗo wurta ko yaake nde goɗɗo yiɗi fu nde waran o ñaama ko haje ɓe sigugo nde ɓe sigi goo ni se ɗum bonni kadi Allah tawi ɗum har ɗon colli man ɓe wiyata ɗayru sumana ɗo en bolwi no ñande saaliɗe ɗo colli man ɗo nandi bana gerle daga noon deman to a yini ɗum gerlal ni amma ɓuran gerlal famɗugo to iri ɓe wiyata gerle jolte go to gerle jolte on famare sige wonare jawɗo amma ɗen naɗɗere kam kayum ko mawnan ɓaleje bo kanje kayi ɗon puroy bana gerle jolte ni to amma tullan gerlal man gerlugo seeɗa nden jotta ɗo yimɓe ɗo wurna ɗum ha men ɗo geraɗe man fu ɓe ɗo waɗi ɓe ɗo sorra geraɗe man woodi pakeriel ni geraɗe man pakeriel man dannoy 2000 ɓe ɓeddi seeɗa way seɗɗa fayda geraɗe noy bo toon 2000 ɗo geraɗe man ɗo ɓe wi woore man ɗo ni ɓuray ba jokkere honduɗo amma vitamine ko nafata ɓandu ɓuran geraɗe gertogal kabakinnoyna to kanjum ɗo ɗum hunde nafde ɓe wi colli man ɗum kanji on wala ni ɓe ni jonta a yaha a winda ha portable ma ɗo a winda ɗayru sumana to a windi a tappi ƴeeya jonta to a yiɗi windu a tappa a yiya koye wurtana yiya nda ɗum gerle ni amma ɗum ari none feere feere nden kanjum man ɗo to ɓe ñaami ñaw be comri be weelo pattimmi wala ko ɓe nanta ko ɗume a yi nder fahinta nder ɓe ɗo yeddi Allah man ni moƴƴe goɗɗo feere ɗon jippana ɓe
ni Allah seniɗo waɗi ɗon bo fahinta wa anzalna alayhimul manna wassalwa min jippini dow maɓɓe almanna ndarɓam mi anda ɓe nde wonde ndeyere kam ama fulfulde men kadi hirnake tema wassalwa ɓe colli sososi na ɗum colli sa'adi kam ha ɗon man ɗo wi wa tayru sumana bi tahfifil mimi ɓe hoynuki mimi ɗo ta'a sidda ɗum wal gasri e ramminki bo ta wiya suma iyu ta wadda hama jahabawo alifi ɗo oɗo wima wal gasri ɗo e ramminki ɗo wa qulna lahum min mbiɓe kulu min tayyibati ma rajaknakum ñaame kuje dagiɗe beltinaɗe ɗum ko min diski on allah ceniɗo wama zalamuna ɓe toñaki min walakin saka kanu ɓe laatake anfusahum yaslimun nafsuji maɓɓe on ɓe laati ɓe ɗon tooño to ayi allah seniɗo moƴƴe ɗe waɗani ɓe wama zalamuna ɗo ɗume ay lam yahsul lana minhum zulmun minin ka wala toñange nde ifti daga to maɓɓe ni wari her amin ɓe fiilihim dhalika ɓe ɓuuki maɓɓe bolwa ɗum ɗo fa inna dhalika mustahilum to wima ɗo ka ɗum ɗiwi ɗum allah wima ɓe toñaki min walakin kanu anfusahum yaslimuna amma se kaka ɗum nafsuji maɓɓe on ɓe laati ɓe ɗon tooño umroje allah ceniɗo goɗɗo tiina tora allah ceniɗo wallita ɗum o huwaɗe fodde bawɗe maako kaale allah ceniɗo o tiina o accaɗe o tora allah renamo o daytode ɗe fuu maaje to woodi ko o fergi o huuwi ha kaɗaɗe goo o yawa o tuuba to woodi ko o woyti o acci ha umroje laatiɗe gejibiɗe goo o yawa o huwa o tuuba o lisma dow man ni on goɗɗo ɗowtiɗo kañum ka wonata ha ɓe allah seniɗo windananno rahmatu muɗum o alakira goo wa rahmati wasiyat kulla shay'in fasaktubuha goo to ni goɗɗo man o laatata ngam ha laata ɓi adama on huwata geddal samsam ɗo ka sey to annabojo ma wakkati allah nelima amma sona ɗon kam ɗum caɗɗum a yi annabi moussa alayhi salatu wassalam nde o tawino yimɓe ɗo haɓa nafa wa kada u moussa na fa kada alayhi annabi moussa nde lukkimo ni se o maayi to a yiɗo man ɗo na bargu goɗɗo na hunde hallude na amma yake man nana o annabojo to nden ɓi adamajo ɓe ɗaɓi'a muɗum to na o annabojo ɗo geddal mangal ɗo o waƴƴan ɗum to nden kam se o yawa o tuuba to o heɓi o tuubi ɗo allah seniɗo bo jaafo o sakko to geddal man hakkunde maako ɓe allah seniɗo tan kam to o tuubi ni allah yaafangal o artiniramo ma geddal man ɗum boorgal to hakkunde maako ɓe tana maako bo o ɗaɓɓito daktaago her man wa is qila lahum uskunu hadihi alqarya وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. قال الله جل وعلا وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية واذكر إنه سفتر ولو إذ قال لهم وكتي وياتا باسكنوا هذه القرية جودة قالوا بيت المقدس بيت المقدس تتفو بوي جونته بيت المقدس ودون كورة عندنا هذا لا تكه جولر دبردو تلمغو النبي صلى الله عليه وسلم ولا قد وحبت جاء dongal mo wiya dillira woygo allah ha juulirde kase juulirde tati o wi masjidil haram kayre juulirde makka o sappata o wi wo masjidi hadha e juulirde am nde juulirde madina o wi wo masjidil aqsa be juulirde ɓurde woɗɗugo masjidil aqsa may kayre wiyete baytil mugaddasi ko waɗide juulirde masjidul aqsa ɗo to aɗon ha makka nden a wayliti a titake wakkere woyla sey to a yaali madina a saali tawn a lutta yaago ha baytul mugaddasi woni nden ka aksa ɗo ɓurde daayugo nden ka nde ɓurde daayugo kana daayide seeɗa ɓuray wona ɗon to kayre woni juulirde madina taw ɗo ɗon laatake ɗum nokkuje tilirɗe
nokkuje ɗe Allah seniiɗo ɓurni haa dow lesdi fuu nokkuje ɗe o yiɗi o rewe hermaaje julde woore haa juulirde makka ɓuran juulugo haa juulirɗe goɗɗe feere ɓe juule ujune temerre julde woore dey ɓe juule ujune temerre waɗu jonta ka a juuli subaha juura asira isa'i noy magariba isa'i wakkatiji joyi waɗina to ujune temerre nde joyi a waɗa lissafi may jotta ka ɗum duuɓi noy e to julde man nde woore kam ujune temerre ɗo nde woore kam kayum ka ɗum laatake ɗum noy ɗum deydey duuɓi noy nden to a juuli ha juulirde madina julde woore ɓuran juulugo ha juulirɗe goɗɗe feere be ujunere kayum bo ha baytil mugaddasi go kayum bo julde woore ɓuran ha juulugo ha juulirde wonde feere be juule temeɗɗe joyi ni baddede ko wari ha hadiseji annabijo sallallahu alayhi wa sallam andini yimɓe Allah seniɗo wiyata ɓe Allah seniɗo wiyata waskur wolu siftir isqala lahum wakkati o wiɓe uskunu hajihil gariya jooɗe he digal lure nde ɗo khitabun linnabi sallallahu alayhi wa sallam ɗum wolwinki annabijo on Allah wolwini mo wi o siftara o inna haala ɗo wolwa yimɓe nana isqila lahum wakkati wi'ama ɓe ay bada furujihim min attihi ɓaawo wurtuki maɓɓe ha wembere go ɓe mbino dalila man bo ngam ɓe kultori ɓe waabi ɓe sali tokkugo umrore Allah seniɗo wi ɓe jahata haala ɓe jahatama man tan ma he'ay fahin nde ɓe jaaɗino maayo annabi Musa alayhi salatu wassalam wiyata ɓe ta jare ndiyam maayo ɗo to goɗɗo yaran bo sona ɓe deydey nder newre jungo mum gotel tan ta o ɓurna noon donc bo salori ɓe nde ɓe jotti ɓe bukki nder maayo kam kay ɓe jari bana to dabbaji ñawi taw ɓen ɗon ka ɓurti dow maɓɓe ɗon ka hoytay sam amma ɓe waɗi newre mum woore yari ɗo kayum heeni tori ɓe man ɓe yagonde ɓe yari ko kuɗol ukki ɗon ɓe mbi kamɓe kam ɓe jahata ɓe yaha ɓe haɓa ɓe yimɓe ɓe ka yimɓe mawɓe bananiɗo annabi Musa yaha ɓe jawmirawo mum on ɓe jaha ɓe kaɓa to har ɗon ɗo duuɓi 49 ɓe ɗon ha hakkunde ɓuray farsahu 49 to ɓe ñalla yaago to weeti ɓe tawa ɓe ɗo ha nokkure nde ɓe gonno har ɗon annabi Musa be annabi Haruna fuu ɓe mayna ha nder wembere man tun ɓurna maɓɓe kam fuu ɓurna mawɓe maɓɓe kam fuu maayi ɗon duuɓi 49 kana andi kadi na ɗum hunde wañon to ɗon man jonta kadi ɓaawo ɗon nde ɓe wurti daga wembere goo ɗon kadi Allah seniɗo wiyata ɓe uskunu yahe jooɗe kadi jonta kam urfulu haaji nonnoon Allah seniɗo wiyata wakkati wurtugo go waskuru isqila lahum uskunu hajihil qarya jooɗe kadi jonta ka gallure nde baytil mugaddasi wa qila ariha konngol feere wi kay na ɗum baytil mugaddasi ɗum wuro wiyetego ariha waqad jukila al qawlayni fil bagara konngudi man ɗiɗi fuu ɗi bolowama no ha bagara en jaalino ɗi fa ala al awwali yakunu qailu llahu ala lisani Musa wa hum fittihi dow konngol arandewol to nini wiyama banni kam ɗum Allah seniɗo on wi annabi Musa umraɓe kadi ɓe jooɗo ha nder gallure nde e to laatake dow konngol ɗiɗaɓol bo to ɗo konngol ɗiɗaɓol bo yakunu ala lisani Yusa ɗo bo to ɓaawo ɓe wurti wembere man ayi annabi Musa ka maynama kadi to nden bo laatan dow konngol dow ɗemgal Yusaw ngam Yusa umnu Nun kanko laatake annabojo lenaɗo ɓaawo annabi Musa alayhi salatu wassalam wa huwa al-mu'tamadu kama taqaddama fil bagara o wi konngol man woni tugetengol dow muɗum bana no salino ha bagara to laatake ɓaawo man nde ɓe wurti ha wembere goo ɗon jotta kam Allah umri Yusa umnu Nun o yeccaɓe kadi ɓe nastoya baytil mugaddasi jonta kam ɓe jooɗa ha nder wuro man nastugo man fuu ɓe salɗiɗo ɓe nastirta dey ɓe ɗon nder bone nder torraji masibo dow masibo kala ko wari fuu kamɓe bo ɓe ɗo ɓedda geddalgol ngal feere nasalullah salamata wal afiya to on nasti baytil mugaddasi bo wa kulu minha haythu shi'tum ñaame ha nder wuro man nokkure nde giɗɗon fuu amma be sarɗi kadi wa qulu mbi'e hiddatun ay amruna fi amin hiddatun liɓaneeki on wiya jottaka ko on mari haaje kam on liɓane on jaafe boofi moɗon on tora banni tan ñaame ka ko on yiɗi fuu amma toreni Allah seniɗo yaafana on aybeji moɗon
nden ɗiɗaɓol bo warhulul baba on nastira dammugal ay babal qariyati to on waɗi dammugal gallure go ha on nastira sujjada on sujjidiɓe sujudan hina in sujudere nde naynaki on lesto ba goɗɗo rukniɗo ni on ɗo jankini on nastira noon nada ɗo ɗon gasol wonnona ha gasol ɓe wino to jemma waɗi da yimɓe fattude ɗo on tawino bantaje ɗo ha ɗo to ha kerol gasol ma ha ɗo ɓe wi to magani ba waɗi goɗɗo ɗon gaɗa ɗo ga fof oru ñaman ɗum tan to se ɓe dammugal to nonnoon ha ton man bo dammugal wuro man to ɓe waɗi nastugo ɗo ɓe nastira ha dammugal on nastira dammugal wuro go amma ɓe yankinare kam sujjadan on sujjidan ɓe sujudan hina in sujudere nde naynaki on ɗo jankini kuje ɗo to on mbaɗi ɓannini nakfir lakum hatayakum min faranan on boofi moɗon nakfir nun e binnuni wal ya'i ɓe binnuni wal ya'i nden mamniyan lil maf'uli to ɓe yaɗo on mafniyan lil maf'uli ɗo to nakfir lakum allah wi min farana on malla bo yufar lakum on parane hatayakum boofi moɗon qira'aji goɗɗi ɗon ɗon o accidi kadi o waddi ɗiɗɗo tan sanazidul muhsinin allah seniɗo wi sese min ɓesdanan boniriɓe bidda'ati ɓe ɗowtare sawaban bar jari ayi ko allah seniɗo umriɓe jotta ka to ɓe gurtika ɓe dilla ha baytil mugaddasi ɓe ha ɓe nastoya baytil mugaddasi amma to ɓe gari ha ɓe nasta dammugal ɗo ɓe mbi'a bo kamɓe ka ko ɓe mari haaje ɗo yaafeego nden to ɓe wari nastugo dammugal bo ɓe nastira dow ɓe ɗo yankini ni allah seniɗo umriɓe taw allah seniɗo yecciɓe bo kala bonuɗo mo ɗowti tokki banni kam fuu allah seniɗo ɓesdanan mo jotta kam ɓe ɗowtare maako ɗo mbar jaari nonnoon ko ndey nde goɗɗo ɗowtake ɗowtare maako ɓurti woɗugo fuu o weddante mbar jaari nde goɗɗo duumi ha huwugo kuuɗe boɗɗe daytake kuuɗe kalluɗe fuu imanaku maako ɗo ɓesda nde o usti huwugo kuuɗe boɗɗe o ɗuɗɗini huwugo kuuɗe kalluɗe ɗo bo imanaku maako ɗo usta noon allah seniɗo wi sanazidul muhsinin sese min ɓesdanan bonuɓe boniriɓe biɗɗati ɓe ɗowtare sawaban bar jaari annabojo go yettinani ɓe haala man ɓe nani ka amma noye ɓe gaɗi allah wi fa baddala alladina zalamu minhum qawla alladi qila lahum alladina zalamu minhum ɓe toñiɓe nder maɓɓe hollima naɓe fuu kadi alladina zalamu ɓe toñiɓe minhum nder maɓɓe nder bani israila goo ha leƴƴi sappo e ɗiɗi goo fa baddala seeɓe wattiti ɓe canji gawlan konngol ɓe mbi konngol gayralla digiɗa lahum tana ngol wi'ama ɓe fagaluɓe mbi habbatun fi sharatin faqulu hiɗɗatun a yiɓuri hoyugo ma ɓe mbi kay habbatun fi saratin ɓe wi hinɗatun mbiye hiɗɗatun ɓe wi aa hinɗatun ɓe ɓeddi nunol yahuda ɓe ɗamol jamak sari alamu istawlago to ɓe wi ɗoɗo ɗo ɓesdari mandi bononda mbiye hiɗɗatun ha hiɗɗatun ɗo wala nunu ha muɗum liɓaneki yaafeki aybe ɓe mbi ka hinɗatun mini ka alkamari min giɗi dey kadi nda ñamduje ɗo jippa ɗo wara ko yeyayɓe na kanjum funa ɓe bonniɗo ɗum acci jippugo to fagalu kamɓe ka ɓe mbi habbatun fi saratin wabbere wonde ha nder laasol on mini kamin giɗi ha kuje ko rimata en ñama ɗo fuu ɓe wi to a hiisi a tawa wala dimgol muɗum way bana alkamari ɗo kala wabbere mum woora fuu ha ɗari ɗo mari be hunde feere bana gi'al ni ha sara ɗo so ɗum fota ñama ɗo tawa ɗon man ɗo kanjum on ɓe wi kanjum kamɓe on ɓe giɗi ndiɗo kana a yi ha ɓe remdi fuu ɓe heɓat ɓe jamna wala torra so nani to naatake yiyende on taƴi kam ɓe wi kamɓe kan habbatun fi sharatin wa dakhalu yashafuna ala astahihim na allah wino ɓe to ɓe nasta ɗo ɓe waɗa ba dukniɓe ni ɓe nasta ɓe ɗo ɗaɓɓita kamɓe ka ko ɓuri saɗugo on nde ɓe gari dammugal wuro go ha ɓe nasta go se ɓe jooɗi ɓe ɗo dasa dow koɓe maɓɓe dasi la ilaha illallah a yiɗo fu nder dullaraku on yashafuna ala astahihim allah wi fa arsalna alayhim risan a yi kadi bo se min lendi dow maɓɓe jotta kam risan azaban yangada min assamai daga dow allah seniɗo reni yangada kam a andi no ka fotina ha faqalu habbatun fi saratin ɗo yatamilu annahu mujarradu hadayanin gasadu bihi igazata musa konngol feere wi to ɓe ɗo gondi ɓe annabi musa on daga yaake nden kam konngol man ɗo ɓe wingol
do jance mere do kaasi way haɓe tikkinira annabi Musa malla bo to annabi Yusa bo ɓe wiiri ngol do jance on wato haɓe tikkinira mo ha o ɓerna ɓe mbi to konngol maɓe wi mini ka habbatun fi saharatin on na hiɗɗatum min giɗi way hatamilu an yakuna lahu manan sahih eftinan bo laata kadi mawman ngol woodi mana sahidum bo ka annahum galu madlubuna habba annuma bana ɓe mbi minin ka komin ɗaɓɓititta kam ɗum alkamari min giɗi dey wabbere on min giɗi yani gamha ɗum alkamari on fi zuka ibin min sha'rin ɗon man go ɗum ɗo woni ha deydey soolerde goo bo ɗo mari laasol ha deydey muɗum ko wirnata wabbere goo ɓe wi kamɓe ka kanjon ɓe yiɗi o gatta gaddama basluhu fil bagara ɓe itaki ngol salino ha bagara en janngino to laata ko konngudi man to laatake ɗiɗi fuu to annabi Musa ɓe wi ngam tikkanago mo ma ngam ha o ɓerna ma yonda malla bo laata kay dow haqiqa ni kamɓe ka ɓe mbiiri kamɓe ɓe ɗaɓɓita yafaneki sam kamɓe ka ko ɓe ɗaɓɓiti ka ɓe dokke alkamari on ɓe heɓa alkamari feesa en maɓɓe ɓe ñaama to ɗo on kamɓe haaje maɓɓe ɓe mbi ɓe sañi konngol ngol Allah seni ɗo umri ɓe kamɓe wigol ngol feere wa dakalu yashafuna ala astahihim ɓe naati bo wuro goo bo ɓe ɗon ɓoto ɓe ɗon dasa dow koɓe maɓɓe handa wino dow yankinare goo ɓe gaɗayi ɗon ni kadi ko arsalna alayhim rijsan se min lendi yangada dow maɓɓe azaban yangada mina samai daga dow bima kanu yaslimuna be sababu ko ɓe laati ɓe ɗon toño kala nde yangada waɗi fuu goɗɗo anda toñange on waɗi to goɗɗo toñaki Allah seniɗo na ɗum toñowo maccuɓe muɗum wa ma rabbuka bizallamin lil abid inna allaha la yaslimu miskala zarratin Allah wi en Allah ka toñata ko bana yeru jarrayel bima kanu yaslimuna ɗo bi sababu zulmihim be bo sosen toñande maɓɓe wa qad hadihi l-qissatu ma fil bagara min asarati awjuhi to sendotiri be qissa ka be ko onno ha bagara kam man ko watta kusitirɗe sappo ni en jangino ɗum kanjum ka en saali Allah seniɗo be hikima mako no o yecciri qissa man ha bagara be no o yecciri haala o bo fayinta woodi ko ferɗidiri seeɗa amma fuu konngol ngol kadi no ha bagara man fuu bana ni haala sañjugo maɓɓe deydey no ɓe nastiri wuro man be kalimawol ngol Allah seniɗo wiɓe ɓe mbiya ɓe sali ɗo kam fuu ɗum ɗo yaada ɓe deydey ko on ha bagara nden Allah seniɗo wi le yofti yangada dow maɓɓe jonta kam daga asama ɗo be sababu ko ɓe laati ɓeɗo toña on wasalhum anil qarya واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون قال الله جل وعلا واسألهم الله جالي دو موضوع واسألهم جنب يا محمد أجمع بتوبيخا دو بكورة ينجدين بكوغل مبه أجمع به اليهود الذين في المدينة يمو يهود ينقل بهاور مدينة وسبب نجولها سبب جباق آية من أن رسول الله صلى الله عليه وسلم andunu laaɗo Allah Muhammad wa salatu Allah jammu ɗum tawitani ɓurnaɗo takle kana yuwabbihu lyahuda ala kufrihim o laati oɗo feɗira yahuda en ɓe keferaku maɓɓe nden harɗon man wa yaqulu lahum oɗo wiya ɓe antum gad tabatum usulakum onon ɓe on tokki asliji mon on tokki babiraɓe mon fil kufri hedi keferaku to bi ambiya fil kufri hedi hufranago bi ambiya ihim babiraɓe maɓɓe oɗo wiya ɓe oɗo fela ɓe fakanu yaquluna nden ɓe laati ɓe ɗo mbiya yo inna usulana lam taga minhum mukhalafatun li rabbi ɓe wi kay minin ka asli en amin babiraɓe amin ukkayno her maɓɓe kamɓe ka lutanago jawmirawo maɓɓe sam wala kufrun bi ambiyaihim hufranago annabo en maɓɓe bo ukkay ha maɓɓe kamɓe kam wa kanu yarifuna ma waqa li haji alqaryati wa yukhawifunahu e laatake ɓe ɗo andi bo dede ko ukkanino gallure nde ɓe ɗon kultora ɗum bo ɓe andi ɗum bo wa yataqiduna annahu la ilma li ahadin gayrahum bihi nden ɓe ɗo yikka yo wala mo andi dede ko waɗi ha gallure man ɗo se kamɓe tan ɓe tammino kamɓe tan andi
hagal lurende Allah wi wasalhum anil gariyati no ɓeɗo andi de ko waɗi toon man ɓeɗo andi geddal ɓe man ngal yeddiri e masibo ko Allah seniɗo jippini dow ɓen man amma ɓe tammino wala anduɗo ɗum se kamɓe on tan fa nazalatil ayatu se aya jippi kadi fa gassaha rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam alayhim fa buhitu senulaɗo Allah qissika dow maɓɓe nde yecci ɓe gissa goniɗo ɗon se ɓe mbembitan ɓe mbemba to in gulta inna surata makkiya kadi to a wi sural mannagol makkinke on na wa hadha khitabun li ahli madina woliɗe nde bo a wi ɗum yimɓe madina on wolwana e noye haala man o wi fal jawabu annaha makkiyatun ma ada tilka al ayati samaniya allati awwaluha wasalhum to a wi banni o wi jawabu man non sural ka makkinke on amma ko luuti ayaje joweetati aya man bo arande on bo wasalhum ha tokki ayaje joweetati to kanje kam ila akhiriha fa inna madaniyatun kama tagaddam kanje kam ɗum aya madaninkoje daga ha aran surawol a tawan o wiyano surawol makkiya illa samani aya nen o wiyama arande man daga wasalhum yo laatake suratul makkiya kam gole surawol jippugol daga annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗon makka feray hoti madina wiyete makkiya ko laatake o yeyno ha nokkure fe ko bawiɗo to yeyno madina on ngol jippi ngol wiye makkiya to nden ɓawo nde o iggi makka o hoti madina bo ɗon bo surawol jippigol ɗon man wiyete madaniya ko o yehi ha makka on ngol jippi fu to luuti kadi seeni ayaje ɗe kanje kadi laatake ɗe madaninkeje ayaje joweetati to ɗon man kadi annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde Allah umrimo jotta ka o janga habaru qissa wuro ɗo dow maɓɓe dow ɓakore dow feɗuki ɓe allati kanat hadiratal bahari wuro go gallure go laatake goɗon bange maayo mujawira li baharil guljum goɗon herno goɗo takotiri ɓe baharul guljum wa hiya ayla inde wuro man wiyete ayla ɗo waga bi ahliha to ma waga bi ahliha yeccuɓe qissa de jotta kam ha wuro go ko ukkani yimɓe wuro man isi aduna wakkati ɓe laatake ɓe ɗon no ɓeeta yata duna fi sabti ɓe ɗon ɓeeta ha yande asawe bisaydi samaki ɓe yakenen ɓe nangoygol liɗɗi ɗon ɓe loohugo liɗɗi almamurina bi tarkihi fihi ɓe umramano bo ɓe accata ɓe nanga liɗɗi ɗo yande asawe kam nden ɓe laatake ɓe ɗo ɓeeta yande asawe go ɓe jaha ɓe nanga liɗɗi man to o wi istadihim hitanuhum isɗo jarfum li aduna wakkati ɓe ɓeetata go ha yande asawe goo tatihim hitanuhum liɗɗi maɓɓe goo ɗo garana ɓe yawma sabtihim ñalomare asawe maɓɓe goo surra an pettiniɗi zahira banguɗi alal ma i dow ndiyam to ɓe gari ni da liɗɗi kam ɓe ɗo yiya ɗum a yaran jungo a nanga fu to gariya man ɗo jotta kam ha wuro goo jo jotta ka da liɗɗi goo ɗi gari ɗo bangi ɓe ɗo giya to nden noy waɗata ɓaawo ɗon to luuti yande asawe bo wa yawma la yasbituna yande ko luuti asawe bo yande la yuazimuna sabta ɓe teddinta asawe jotta ka to na yande asawe ay ka sa'iril ayyami ba horano ñalomaje goɗɗe ko luuti yande asawe la taatihim ɗi garantaɓe ibtila ɗum jarribaki min allahi daga to Allah na Allah hadi ɓe sababu majum bo Allah umri ɓe teddina yande jumare ɓe mbi kay kamɓe kana jawmirawo ha min siwti yande asawe mini bo min siwtoto har mare mo wino ɓe jawmirawo somin o sakko siwti to ɗon kadi kamɓe cali sababu maji kadi isi aduna wakkati ɓe ɓeetata ayyata addawna alhududa ɓe ɗon saala keerol wa kanu fi zamani dawud alayhi salam ɓe laatake ha jamanu annabi dawud mo jam Allah tabitani wa sababu nahyim ani sawmi yawma sabti sababu haɗuki ɓe bo haɗen ɗo ha ko yande asawe goo anna allaha amarahum ala lisani dawuda an yattahiju yawma aljum'ati idan Allah umri ɓe ɗo ɗemgal annabi dawud ɓe jogito yande jum'are on woni julde ha maɓɓe yafta'una fihi li ibadatillah ɓe taƴa ɓe acca kuugal fuu yande jum'are kam ngam rewgo Allah tan fakarihu dhalika wahtaru sabta ɓe gañi bolwa ɗum ɗo ɓe suɓi asawe ɓe mbina jawmirawo amin fuɗɗi tagaɗi tagugo takle maako yande alal o timmini yande jum'are yande asawe o siwti kamɓe kay noon ɓe giɗi ɓe siwta wa manahu fi lugati alqat'u to mana man o wi ha luga ɗum taƴigo fa huwa isaratun ila annahum munqati'una an kulli khairin
ɗum sappa ɗum kadi kamɓe man ɓe taƴi ha kala hayru pat jonta kam na ko Allah seniɗo umriɓe ɓe gadago ɓe cali falamma saddadu imtahanahumullahu bi an harrama alayhim sayda samaki yawma sabti to na o wi nahahum ani saydi o haɗino ɓe lohago yande asawe no to jotta kam nde ɓe cali ɓe wi jotta kam yande jumare go nde Allah umri yande jumare ɓe siwta nde ɓe sali go ɗon kadi Allah jarribi ɓe kadi harmini dow maɓɓe lohugo liddi yande asawe yande nde ɓe wi ɓe siwtata go jotta kata ɓe loho kadi wa ahallahu lahum bagil usbu'i nden Allah seni ɗo dagnani ɓe lohago liɗɗi go ko hori ha asawere kam fu daga alan ha ya jumare ɗo ka fu ɓe lohoto kadi fakanu yawma sabti yajiduna samaka mutarakima to yande asawe waɗi ɓe ngari ha maayo ɓe tawa nda liɗɗi ka nda ɗiɗi ɗo mbaƴƴotiri nonnoon wa bagil jumu'ati lam yajidu minhu shay'an to yande asawe sali ha yaago yande jumare ko ko ɓe giyata ko ligel peetel ɓe giyata to bannigo ɓe doogi dow bannigo summa inna iblisa allamahum an yasna'u jadawil albahri yawma sabti iblis allahin konnejo ɓi adama konnejo adama ha ɓiɓɓe adama fuu jonta kam o heɓi o ka jon kadi o wi yowwa jonta kam o heɓi dabare no o waɗata noyi o waɗata o yahi o andini ɓe dabare wonde feere kadi nda liɗɗi ɗum ñamduma noon on keɓata yande asawe bo to on ngari daaɗi on ɗoggi aɗi ɗo kana dabare ɗon o andini ɓe jonta ka ɓe waɗa pagallije jonta ka ɓe waɗa ɓe seeka mawoy seeɗa seeɗa ni ha sera maayo man yande asawe fa ida jaa al asru wa muli'atil jadawilu bisamaki saddu alayhi wa akhaduhu yawma al ahdi sayɗanu sofni ɓe banni sayɗanu wara no wahyu muɗum ɓe heɓa ɓe paama noon ɓe wari ɓe seeki ha sera maaje go ɓe seeki ilduɗi ndiyam yande asawe go to waɗi ɗi waɗa tokka ɗon go ila ɗinɗa ya hebbina pellel ɓe seeki go to asiri waɗi ɓe maɓɓa ɓe acca yande alat ɓe ngara ɓe nanga kadi yowwa ɓe wi kamɓe kana ɓe nanga yande asawe ɓe heɓi dabare kadi jotta ka ɓe ɗo waɗa banni faftaragatil gariyatu sana safiragi se gallure gonde sendi jotta ka yimɓe wuro go ɓe sendi kadi geɓe tati wa kanu sab'ina alfan yimɓe wuro man fu ɗum ujune sappanɗe joweeɗiɗo nde ɓe sendi geɓe tati go firgatun istadu yebre woore kam lohake nangi liɗɗi go wa firgatun nahathum wa darabu baynahum wa baynahum suran yebre wonde bo haɗi ɓe wiɓe ɓe acca nangugo liɗɗi ɗo yande asawe ɗo dabare ɓe watta ƴoyre ɗo Allah haɗi ɓe ɓe mahi mahol samɓe senditi hakkunde maɓɓe wa firgatun lam tasid wa lam tanha yebre tatabre bo nangayi liɗɗi go ɓe maɓɓe haɗayi ɓe kayum jeeɗi siriw yowwa fa bada ayamin qala'il ɓaawo ñalomaje seeɗa ni ɗuuɗay sam musiha man istada giradatun wa kanasir te moytama yimɓe ɓe loohi liɗɗi go ɓe ɗon no nanga liɗɗi go ɓe gartirama baaɗi ɓe gaduji makasu salasa ayamin wa matu ɓe jooɗi ɓaawo ñalɗe tati tan ɓe maynama to ɓe gaduji ɓe baaɗi may fuu na ɓe ɗo heɓa nema kadi ɓe maynama jotta ka ɓe dillal ɓe tawoya yangada wa anzallahu alfirqatan nahiya yebre nde haɗino ɓe wi tata ɓe gaɗago kayre ka Allah hisni nde wal firqata salisa waga fi khilafu bil inja'i wal ihlaki yebre tatabre nde nangayi liɗɗi ɓe maɓɓe haɗa ɓe nangugogo kayre bon dura ɗukki ha mare ha modiɓɓe kayre man nde hisnama na ko malla kayre fu nde halkama ɓe maɓɓe to nde hisnama kam wato nde loohayi ɓe maɓɓe nden nde haɗayi ɓe loohugo ɗo nde hultori ɓe kanjum waɗi ɓe jeeɗi to kayre nde hisnama to malla bo nde halki ɓe maɓɓe nden bo ɓe gerdi kuugal ɓen man ɗo huwa nde ɓe gerdi kana wala no ɓe haɗira ɓe to nden bo ɓe kalkama ɓe maɓɓe wa sahihu najjahu amma ko ngol sahigol kam kamɓe fu Allah seni ɗo hisni ɓe wala tajiri wajiratun wizra ukhra na ɓe nangayi ɓe jeeɗi siɗum ɓe yaman bo ɓuran ɓe kanjum ɓe jeeɗi kadi jotta ka kamɓe kam ɓe goni nder kisɓe to o wiyata hitanu ɗo jamgo huutin wa asdu hitan o wi hiwtan wagaatil wawu sakina bada kasratin fa gulibat ya ɗum haala yimɓe sarfu wolwata to ɗon kadi jotta kam Allah seniɗo o umri ɓe jonta kam nde ɓe ɓeetake ha ñalomare asawe ni Allah seniɗo waɗi jotta kam yangada warani ɓe kadi wa yawma la yasbituna la yu'adhimuna yande ɓe teddinta sabta asawe yande na ɗum asawe
ay ka sa'iril ayyam ba horan ñalomaje goɗɗe nde ɓe gadi dabare jotta ka yande asawe go ɓe ɓe waɗa liɗɗi go dilla afangal ɗi jewayi janngo ɓe ngara ɓe nanga taw latatihim liɗɗi laati warantaɓe kadi to luuti ñande asawe ibtila'an min allah ɗum jarraba daga to allah kadalika nabluhum bana bolwa ɗum ɗo ni min jarribiri ɓe bima kanu yafsuduna be ko ɓe laati ɓe ɗon wurta ɗowtare fasikare ɗo ɗum wurtugo ɗowtanago allah nde ɓe laati ɓe fasiki en ɓe laati ɓe ɗowtanta allah seniɗo allah jarriɓe ɓe banni walamma sadu samaka iftaraga gariyatu salasa kanjum o wi wakkati nde ɓe loohi ɗiɗɗi ɗo galɗure man nde sendige ɓe tati sulusun sadu ma'ahum wa sulusun nahahum wa sulusun amsaku ani saydi wannahi yebre nde ka loohidi ɓe maɓɓe yebre nde bo haɗi ɓe loohiday ɓe maɓɓe yebre nde bo loohayi aɗayi ɓe ɗiɗi fuu yo ni allah seniɗo waɗi bima kanu yafsudu wa iz qalat ummatun minhum وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون وإذ قالت أمة منهم وإذ دو أرفن على إذ قبله دو أرفتاك دو إذ والأرف نونغول يسوغو istatihim hitanuhum ko malla isi yaduna ha dow iswol ngolewol on arfita ko mo anda ha arandewol sam to o wingol arfitama ha dow iswol ngol yeeso magol nder ka isgol ngol yeeso magol bo arfitama ha iswol artugol ɗum kadi o wiwa isɗo arfun ala is qablahu isgala ta'ifatun wolu fahinta siftinir isgala ta'ifatun wakkati yebre wi minhum nder maɓɓe ummatore nder maɓɓe kamɓe yahude en go ɓe wi lamta sidi yebre nde ɗo hayno wa lamtan hande haɗay bo liman naha haɓe kadi nden o wiyata limata izuna gawman illahu mulikuhum yebre go jotta ka ɓe wiya limata izuna gawman ko waɗi on ngajata yimɓe allahu mulikuhum allah kalkowoɓe to jotta ka yebre nde ɗon no haɗa yebre je haɗay ɗo hiɗay be maɓɓe go kamɓe on ɓe mbiyata ɓe yago ko on wajanta yimɓe ɓe allah halkata ɗum aw mu'adhibum ko bo allah yangitan ɓe azaban sadidan yangata catuka on kaɗi ɓe ɓe on kaɗay ɓe fuu na on waaji ɓe ɓe on waajaɓe ɓe fuu ɓe kisata yangata acceɓe galuɓen go wi mawizatuna mazira waaju amin min gajata ɓe ɗo nataziru biha min ɗo yelditira ɓe waaju man ila rabbikum fa jawmirawo moɗon li allah nusaba ila taksirin ngam tata minin ɓe min lencite ila taksirin faran min ki fi tarkinnayi ha accuki haade ndikka min gaajoɓe ko ɓe jaɓat ko ɓe jaɓata fuu allah andi kadi minin kamin ramminay min gaajiɓe nden wala allah hum yattagun bela ɓe rentorto be man bo a sayda lohanteri man to nini min gaajiɓe ɗo ego ɓe nanan ɓe jaɓa ɓe acca lohuki man yo ɗon kadi to en nani konngol ngol ase nder ka to goɗɗo yi goɗɗo ɗo huwa hannde wiyata acciɗamo be maare sey waajomo amma sey annda bo kayen bo daraja mum ha maako noy yotti waajago mo kam tawonna ɗon numa o jaɓan kam tawonna yimɓe ilmu nafsi wi sey a waɗa eterle man fuu a laara boɗɗum to a fondi aɗum tabbitini fakkat o jaɓan waajamo to a tabbitini fakkat o jaɓata accumo bana ɓe to accinogo jotta ka aɗa caka caka bana o jaɓan ba o jaɓata on ɗo bo yo tata kadi a joɗa siru non noon goɗɗo ɗo huwa kuugal kalɗugal ni aɗo jeeɗi wala ko a waɗi ko ɗume kadi yo kanjum kadi ɓeɗo ɓe wiyata ɗo ɗum waaju on komin ɗo waɗa ɗo min ɗo yeldita on minin kana geldol amin ukkoto kadi jotta kam minin kam min haɗi tawa ɗon man allah ɓe wiɗo bo kamɓe ka ɓeɗo ka andi fakat allah tan mi yangitirgo ɓeɗo ngam ɓe sali umrore allah seniɗo to nden ɓe wi ɓe allah laati yangitan ɗum yangata catuka mani a ka haɗata bo ɗuɗuwi wal mana muhlikuhum fi dunya wa mu'adhibuhum fil akhirah ɓeɗo ɗo fakat allah halkan ɓe ha duniyaru yangita ɓe ha l'akhira nden kana ndikka toon acci on gajayɓe ko on wajanta ɓe ɓe wi aa wajibi wajata ɗo ɗum yelditago on annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisani fa in lam yastati fa bi qalbi wa dhalika adaful iman